caggal nde goomu ñaldire salmini on juuri on musidɓe tedduɓe e gardugol koninki leñol yani gelajo so saha kadi ɓerɗe duttito ñande 15 yarkoma hitande ujunnaje 2015 moni e meɗen fof ene andi nde ɗo hitande ene andi nduɗo lewru so tawi ndu haalama ɓe gendiyankoɓe ɗiɗo yaaduɓe ɓe tintodirani gendiyankoɓe yaaɓe ɓe ñamlani ñamande nde ganduɗa sinno mi andi no reway mum ɓe ganduɗen galana leñol ngol ñamande daraninoma leñol dari darde leñol wadde kalen 15 yarkoma itande ujunnaje 2015 on woni yaya salif samba amadou malaɗo ceedel jeliya no doro gesi heewide gendi yanke garduɗo joom fimde lewɗo gese pular joom inde yurmede allah e ma kanko e dendangal maɓe julɓe yeeya woni 16 ene jofi 17 ha wulango toƴƴi naati e kammu towɗo mo dirtata yaɓani laamorgo leydi Mauritanie ummori toon to Canada o gendiyanke li Jibril Hamme li Jibril Hamme notoyinoɗo noddango ngam ɓamtare leñol janoɗo sembinoyde pulaagu janoɗo kadi andinde rendo hol pulaagu ko toon tigi e jaati jomiraɗo joom baɗe e bawɗe kattande baɗowo ko wela nde wela eno welira waɗa laato nodditimo o gendiyanke mo ganduɗen yi aduna ko hitande 1996 to lobbudu so tawi en kaali lobbudu kaalen diwan brakna e nder leydi Mauritanie yo Allah yurmo yaafo on onon e dendangal maaɓe julɓe bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe goomu ñaldire e gardugol ko ninki leñol en kesɗitini dowuji fewde e leñol ngol en kesɗitini kadi dowuji fewde e ɓiɓɓe leñol ngol e ɓe gendiyankoɓe yaaɓe yo Allah watton poftorde mabɓe to sawtoto ko baydiyel mon tan dine simo sarewa juɓe ndeni ma ɗum mbiyen jowol rewini natal ngal ngam wawde yuɓɓinde ha guite mbawa fawade hen joɓoro eskey ko koninki leñol ma ɗum mbiyen gelajo so tawi noon to sengo YouTube ko Aamadou Alhajji li woni ndekkiri joom moolo gorko mo ndulumaji bandiraɓe sehilaɓe ko Allah jogui jaam ko jaam woni ko heeƴe men yo joom jaam waɗanen jaam yurmono en ɓe gendiyankoɓe jaati